Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe, jam waali e mon. On calminama kala ɓiɗɗo pullo ɗo gonɗa e dowre adunaru so pullo ino salminama. Yamma jam waali e ma, jam ñalli e ma, jam hiiri e ma. Vraiment on jiidey wuteji so pullo ardoli hande ɓornimi ɗo mi waɗat ɗo yimɓe ɗiɗo moƴƴuɓe vidéo maɓɓe kamɓe kadi vraiment ɓe mbaɗi participation ji maɓɓe. Vraiment ko yettere Allah, toujours mine yaw nombuɗo weltani fulɓe fuladu. Vraiment mi yii jokkere mon enɗamde vraiment adi ko fof mboɗo ara ɗo salminde miniragel men baɗirawo men vraiment ɗo ni Madiw Balde vraiment so pullo weltanimama, so pullo ino du'anoma, so pullo e ñaganoma jam, so pullo e ñaganoma cellal, so pullo e ñaganoma kala jam ɓurɗo moƴƴude e adunaru he. Yo Allah hokkuma ɗum, yo Allah waɗanma ɗum vraiment ko a neɗɗo moƴƴo, ko a neɗɗo ponkuɗo affaire pulagu. mi andi ane fonki ko gonɗa ko vraiment. Ana andi neɗɗo toujours mbiyami ma woda ko gomɗa, ko adi ko fof no tawan ko gonɗa ko ane foti ɗum ɗon wadde respect. Vraiment mi yii darde ma nde ko banggue affaire pulagu, an kam a yita vidéo di so pullo garɗo tan aɗa ɓicco aɗa yawtinta. Vraiment mine yi darde ma nde vraiment Madiw, yo Allah accu jikki ha juuta, yo Allah accu jikki ha juuta. Vraiment weltanimama. Anani neɗɗo yaa so weltima rabeteɗi ma e haal ko fotaɗo haalde, donc on paama tan mine ñagano vraiment cellal e sellirede. Vraiment mi weltanima on no feewi no feewi no feewi, ko a moƴƴo Madiw, mi weltanimama sanne. Weltanoɗo kadi ara salminde waaji am ɗo woni Dawda Seydi, on fo on nani Dawda Seydi. Vraiment so pullo arɗo weltanimama Dawda Seydi, ko a moƴƴo vraiment. yo Allah ɓeydu jikke ɗe, Allah ɓeydu jikke ɗe ɗe jara yeeso kadi. Vraiment o mbaɗi ballal, o mbaɗi enɗam te so pullo kala baɗɗo manam perduɗo temps mum ɗo surtout noon ino ƴefta kalis makko e watta participé ji e ko watta ko. Vraiment mi wawa wonde taw mi jarnani on ɗo neɗɗo, ko mami jara on ɓay so jii min mboɗo adda ideji. Mais so tawi woni kadi yimɓeɓe ɓe ide gaddumi kala raw ko ɓe purƴoroɓe, ɗum alana ɓe valeur. Vraiment hande kadi min kadi somi waɗi on deux remi tawatta joomum o naaro wadde, mais vraiment on kolli kam hoko on yiɓɓe pulago. Vraiment onon jiiɗi kadi ko mbaɗanmi ko, donc vraiment ɗum addi onon foof mboɗo jara on, mboɗo ñagano on cellal. gandi ala ganduɗo du'a jabotoɗo, donc kala baɗɗo hen participé makko ko mami jaranomo ju'anomo vraiment na haniri ni hen. ɗum noon enen foof ko en goto vraiment o kolliri ɗum weltanima on no feewi. Dawda Seydi Madiw Balde ko moƴƴu.